Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hande ko ñalawma alet dimanche hawri ko nogas nayyi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e tati habaruji moon e ɗemgal pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawnude ko toon to états-unis jahatan hono kanko den philip ene wayno o rewti peeje ɗi ganduɗa république ji goni oɗo saha joni wadde hono kanko président joe biden empêchement ƴeewen ko haali hen ɗum noon ko caggal nde fottidiri e jayniyankoɓe hande toon to états-unis hono kanko biyeteɗo conway ene wayno ko avocat gandaɗo mawɗo wi wonde ko commentaire uji jeytapo wonno ɗum noon koye cnn pour wiide wonde ko cour suprême salade ɗum ƴewde hono kanko donald trump est ce que mo jogui immunité ɗum ɗon ko victoire wonande makko donald trump o haali hen holko woni so fama mum e makko ko cour suprême no sallurini hande toon to états-unis tumnade kadi habaruji gumɗi toon hono kanko anthony blinken omo ɗaminama o yaa toon to mexico ɗum noon ko balɗe garoje ɗe ɗum noon kadi ko wawde kadi hisɗitinde walla tinnude nanodiral gongal hakkude états-unis oɗo saha joni mexico e leyɗele kadi jeeyaɗe e amérique latine pour ko fate en noɓe mbawiri haɗirde immigration no wayi fusde joni ni hande habaruji men international men jaa toon to palestine ene wayno ko israel naɓe nan kontina bombardude toon to surtout to wiyete west bank e kadi ene wayno ko crise humanitaire surtout fate heege donc koko jogori wonde hunde ɓurde wonde mawde discussion ngaji nations unis jogui oɗo saha joni hande toon to habaruji men toon to sénégal ene wayno komo nawi mabɓe walla marine mabɓe mbawi nangude kan wona 1,9 kilogramme ɗum noon ko cocaine siwtin ɗon tan ko lebbi ɓennuɗi ɓe mbawi nangude kan wona tonnuji kewɗi te ko cocaine habaruji men hande mano en toon kadi toon to france e toon kadi to mexico woni ko seppuji mawɗi nana mbaɗa toon to mexico ɗum noon ko sababu nde yimɓe wonɓe toon to diwan mexico e diwan kadi venezuela ummiɓe toon pour yiɗɓe nadde toon to états-unis e ɗum noon kadi ɓe mbaɗiri ɗiɗi seppoji ko saabu ɗaminademo anthony blinken en ara toon to france ene wayno ko airline goto so légende airlines yimɓe muɗum walla yimɓe hewɓe taw ko en jeenci kan wona 300 neɗɗo nana nanggano toon to france ɓeɗo fof pano ko toon to amérique latine ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma e gara detuji muɗum joni joni siftinde on tan hannde ko dimanche nogas e nayyi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati radio jowol sare kettorɗon bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe chérif alhassane salman haydara ina noddi dendagal bandiraɓe julɓe e ziyara moɓe juɓɓinte e kala hitande toon to dowlaji dentuɗe amérique to wiyete 690 ohio hitande hikka nde noon ina waɗi waylo waylo ziyara o waɗata ko ñande 3 décembre ina hawra e ñalawma aset chérif alhassane salman haydara gorko mo cilon jooɗiɗo to amérique tanum rasulu kanko e dendagal ɓewrende golle ɗe rewɓe hen e worɓe eɓe bismi dendagal bandiraɓe julɓe golle ɗe puɗɗoto ko ñande aljuma 29 nde ñande aset 3 nde woni ñalawma ziyara o oɗo ziyara noon dañcorɗo kala yo hawru hen saabu ɓuural dañetegal hen e fayida mawɗo gonɗo hen ziyara chérif alhassane salman haydara bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon no mbiɗen ni puɗɗoɗen ko toon to états-unis e tugnade kadi e habaruji bindaɗe toon the hills ɗum noon ko caggal nde kamɓe cour suprême mo états-unis ɓe caali ñande aljuma nde en darde ko gueɗe patuɗe ene kanko donald trump ko haalata ko pour est ce que mo jogui immunité ɗum noon ko caggal nde kanko biyeteɗo jack smith wani ko avocat spécial ƴeftaɗo yo enquide kanko donald trump gueɗe patuɗe makko e wurseji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e surtout nde congrès yana toon nde ene wayno kamɓe cour suprême ɗo ɓe caali ɗum nde waɗino jeddi kewɗi waɗino haalluji kewɗi e nder galleji jeyndiyankoɓe surtout toon to cnn hono kanko e jeyktap ko gonɗo toon to cnn o haalino gueɗel mo o wi wonde ko cour suprême salade ɗum ƴewte walla jabade hono jack smith ƴewde ko fate en analyse gueɗe patuɗe immunité kanko donald trump
o ɗum no ko victoire mawɗo wonande Donald Trump kono en woni caggal muɗum hono goto avocat goto kañum hoore mum ko gaño Donald Trump ni hay sinno debbo makko kañum hoore mum meeɗin wonde liggontoɗo Donald Trump walla conseillére muɗum biyeteɗo Conway o wi wonde ko jeeyi ko tappo ko haali ko hen wona gonga saabu ɗum ɗo wona victoire Donald Trump o wi wonde ko cour suprême no salliri ni o wi ɗum ko hunde ko noon tan foti wadde par ce que so tawi ɓe kaalino ɓe mbi wonde ko kanko Donald Trump omo jogui immunité eyyi ɗum woni ene wayno donc kala ko peeje goɗɗe kalnoɗe surtout ko Colorado ko salli wonde omo foti ñawede ko walla wiide wonde ko ittama e ko fati lissuji mum ko ɗum ɗo bonnan ɗum so tawi kadi ɓe mbino wonde kanko Donald Trump wala immunité taw kadi ko gueɗe gonɗe oɗo saha joni toon to cour d'appel ɗum ɗo fof dartinan ɗum noon donc noɓe mbaɗini ko noon tan ponno wadde o kadi omo ɗamini ko kanko wonno goto e ñawoɓe wonɓe toon to cour d'appel o windan guila joni opinion makko pour ko fate Donald Trump ko haalata ko par ce que e pour makko kala ko Donald Trump haalata wonde fotani ñawede ko par ce que ko waɗi kala ko waɗi e gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe e woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ko gueɗe patuɗe ne sibabude ko président o ɗum ɗo foof wona haala ko potka teskitede kadi ko ɗum rokkani ɗum immunité ɗum noon ko jeddodiral wonande anduɓe walla haralleɓe ko fati droit e ko fati politique goni yeddodir faade ɗum kono kanko John Conway kam ko ene wayno ko gandiraɗo ni ko o wona sehil Trump hay sinno Trump meeɗi wiidemo yo aro ligguno ɗum hay sinno kadi joom suudu makko kañum hoore mum kañum wonno conseillére Donald Trump e kañum kadi wonno mawɗo campagne muɗum e nder mandat mum gadano ene wayno ko kanko Conway en wondira ko wona kanko ko lurodirɗo tujirde Donald Trump hande toon to États-Unis hono kanko biyeteɗo Dan Phillips noon ko kanko ko représentant e kadi ko démocrate o jeeya ko toon to Minnesota e nder konnguli ɗi o haalde e journal goto biyeteɗo News Nations ene wayno o wi wonde ko empêchement walla ko fate yidde kamɓe républicain ji ittude kanko Joe Biden ñawde mo ittudemo e laamu o ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa musnoje hoore saabu kamɓe républicain ji koɓe kalata ko ene wayno ɓe goni koye hutorade kala ko mbiyetede procédure empêchement hutorade ɗum ko gueɗe politique eyyi ɗum noon ko ɗum o haali kanko Dan Phillips noon ene wayno mbiɗen o haaldanno koye journal goto biyeteɗo News Nation ɗum noon kadi taw haaldanno ɗum ko journaliste goto biyeteɗo Dan Abrahams ɗum noon ko ñande aljumande oyi donc hutorade ko wiyete empêchement pour ko wiyete kaɓirgal politique oyi ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa ma adduno e leydi ndi caɗele mawɗe par ce que hawnaki kadi kala mo ganduɗa henna joguiɗo pouvoir walla mo ɓurɗo wonde majorité ma wawa kadi hutorade ɗum ɗon pour beele ne wawa tampinde yimɓe opposant ji mum ɗi ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko hoore makko wi wonde sinde ko kanko wonno républicain ji o wawata no wadde hutorade ɗum ɗon donc ene wayno ko kanko Dean Phillips kalɗo candidature muɗum guila e mois d' octobre yidde ɗaɓɓude ardade leydi États-Unis e ɗum noon koye woteji garoji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi o haali kadi o wi wonde empêchement ji baɗaɗi ko adi oɗo empêchement batteɗo hono oyi ɗum ɗo ene wayno ɗiɗon empêchement ji en jiida e oɗo empêchement batteɗo joni ɗum noon o wi wonde ko Donald Trump empêchement muɗum gadano waɗirno ko sibabude kañum hoore mum namdima balle ummade leydi ndi ganduɗa wondi caggal ɗum noon koye woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas o empêchement mujum ɗiɗaɓo o noon ko sibabude kañum hoore mum ñaguima walla murtini yimɓe walla kañum hoore murti walla waɗi ko wiyete révolte pour yande e gouvernement ɗum noon ko ñande jeegom janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ko oyi donc e wayno kanko hoore makko widde ɗo ene wayno ko wi wonde ko empêchement Trump e gueɗe ɗiɗi foof ɗum fof ko hunde nde ganduɗa henna ko yaadude e constitution no yamiri yaadude kadi e loi no yamiri donc wi wonde ko so tawi ɗiɗon empêchement ji mbiyama wona empêchement ji o anda holko woni empêchement ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko hay sinde ko candidat démocrate omo yiiɗi hadde président Joe Biden wonde président kono o wi wonde ko wadde président Joe Biden empêchement ɗum noon ko hutorade empêchement comme kaɓirgal politique oyi ɗum kadi fotani wonde kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habruji men international guiɗoɗen ko toon to Palestine e tugnadi kadi ko anda heruji ɗiɗi ɓennuɗe ene wani ko Israel naaɓe kadi arme mabɓe ɓene continue wadde bombardement ji toon to West Bank ɗum noon West Bank sifti noon ko toon
autorité palestine woni donc ko haala tan mi wayni ko oɗo jamma hannde min mbari ken won capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo ɗum noon ko toon to wuro wiyetengo magazi camp no ko camp réfugié ji eyyi ko jiida e ɗum ɗon hono kadi photo ji jalti hono toon to hôpital biyeteɗo Nasser hôpital e wani Israël kadi wellimo toon bombardement ɗum noon joni ma won 1 heure hunde ko jiida e ɗum kadi ene wayno Irlande kañum hoore mum ene sali hono boycott baɗɗeteɗo surtout Eurovision pour ko fati e Israël participation muɗum ɗum noon Irlande kañum hoore mum ene wayno ko sifton ɗon tan ko kañum hoore mum ko supportude Israël donc tugnade ha hannde habaruji gommiriɗi toon e tugnade kadi habaruji gommiriɗi taw ko rokki ɗum ko ministére toppitiɗo ko fate cellal toon to Gaza en mbi e 24 heures ɓenɗi tan ken wona temen ɗiɗi neɗɗo mbarama toon ɗum noon ko caggal nde Israël ne continue oɗo saha joni werlade bomboji muɗum toon toon to Gaza ɗum noon hollama kadi ne wayno ko kamɓe Palestine aɓe wonɓe toon e nokkuji ɗi fof ɗum koye Palestine wawi wonde fof heege bongue jogorde tampindeɓe donc ne wayno balle kewɗe ɗe ponnoɗe nadde kamɓe Israël ɓene darti eɓe kadi ɗeɗon balle nadde kono noon wayno kadi ko Nations Unies ne continue ene waɗa pression ngaji muɗum e yimɓe surtout supportuɓe kamɓe Israël ko fate balɗe ɗe natir toon balɗe noon ko fate surtout ñamde safruji e kadi ko fate ndiyam hande habruji men international toon to Mexico e tugnade kadi e habruji bindaɗi taw ko agence presse windi ɗum ene wayno wiyama ken wona ujunnaji 6 neɗɗo taw ko yimɓe ummiɓe to leyɗele ko wayno Cuba en Venezuela en e Central Amerique ene wayno ɓe payi to frontiére uji toon to Mexico ɗum noon ko ñande dimanche hande ɗum noon ko ɓuuri hewde mabɓe wiiɓe wonde ko paadi toon kene wona lebbi 3 koye men en jiɗno hebde jabol ene wayno keɓani jabol kono ene wayno rendudeɓe kamɓe oɗo saha joni kene wona ujunnaji 6 neɗɗo wadde caravane muɗum yaara koyɗe ha yetto toon to Mexico balɗe ɗiɗi walla balɗe kadi hadde kanko Anthony Blinken arde toon to Mexico oye ɗum ɗon e hawnaki ma walluɓe kamɓe e États-Unis e Mexico fof o rokkudeɓe kamɓe wonnoɓe toon ɓe jabol o wi noon kanko oɗo biyeteɗo Christian wani kanko hoore makko ari komo oppi galle makko toon e kadi kanko hoore makko ari o wi wonde ɗum ɗo fof ko yidde wonde hebde permission pour kamɓe koyeɓe natude États-Unis kanko noon o jeeya ko ondira donc siftini ɗon tan ko Anthony Blinken ene ɗamina en ma ar toon to Mexico e surtout yande tawde kanko Anthony Blinken kadi ko donc gouvernement États-Unis e gouvernement Mexico ene continue wawde yidde haaldude joni pour beele eɓe ƴeewa gueɗe walla peeje ɗe ganduɗa ɗeɓe dartiniri ngoɗo uuƴi ɗum noon ɗiɗo mouvement ji immigration yimɓe natoɓe toon to frontiére uji haysinde ɓe gandi wonde ko effort aji ɓe mbawi wadde fof ene wayno oɗo saha joni ɓe donki hadde yimɓeɓe nadde donc ɓe goni ko ƴeewde peeje goɗɗe pour beele ɓe mbawa wallodirde surtout kamɓe Mexico e États-Unis holno ɓe dartiniri ɗum ɗon siftini ɗon tan ko kanko gouvernement président Joe Biden e kanko gouvernement André Manuel Lopez gardiɗo leydi Mexico ɓe goni koye haaldude leyɗele goɗɗe kadi gonɗe toon to Amérique centrale e surtout en nokku toon to Venezuela walla kadi guuro wongo wiyetego capacula ko ɓuuri hewde yimɓe to gummototo beele ɗiɗo mouvement ji ne darto ko yacci ɓeɗo yimɓe ujunnaji 6 yimɓe wonɓe lawol joni faaɓe toon to walla ko en walla frontiére uji Mexico e États-Unis ko en waɗi hen rewɓe en waɗi hen kadi yimɓe wonduɓe sukaɓe walla wonduɓe famille aji mumen oɗo saha joni hono kamɓe ɗeɗo leyɗele Amérique centrale e États-Unis fof ne jogui caɗele an ƴewde holno ɓe dartiniri ɗum ɗo hande ko fati habruji men international ko fati ujo toon to France ken wiye 3 andanaɓe taw ko citoyen ji andanaɓe wonnoɓe avion ngaji ɗi surtout taw ko avion ngaji biyeteɗi Legend Airline ene wayno dartinoma toon to France ɗum noon ɓe dartina ko ñande aset hanki ko sibabude kamɓe police France tumde wonde ko won yimɓe trafic ko mbiyata trafic humain woni toon ɗum noon ko sukaɓe rewɓe walla worɓe nawede e nokkuji surtout en ɗiɗo nokkuji Amérique centrale walla Amérique du Nord pour yeyoyede ko ɗum tumuno hen wayno ko kamɓe jeeyaɓe oɗo compagnie yimɓe 15 dongnoɓe avion ɓe en wayno kamɓe koyemen gonno ko ene wayno avion o minen ko United Émirats Arabes fatno ko to Nicaragua ɗum noon ene wayno ko yimɓe hewɓe toon ndewata pour fade États-Unis woni mabɓe kadi ene wayno ko tugnade kadi avocat ji ɗi ganduɗa en taw ko
ambi wonde ko ɓuri hewde mabɓe nanggama toon ken won 24 heures taw police en enquête ɗumen ɗum noon ɓe gonno ko aéroport gonnoɗo toon to Champagne country taw avion toon juurino pour ɓeydude essence ɗum won ko ɗum woni caggal muɗum hadde avion diwtide en police taari ɗum pour enquête wonde ko hawnaki ko mbiyata trafic humain hen ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni tungnade kadi avocat gandaɗo ko fati ɗum ɗon biyeteɗo avocat biyeteɗo Liliana Bakayoko o haali o wi wonde ko ene wayno ko yimɓeɓe en ɓuuri hewde mabɓe wi wonde ko kamɓe koye mabɓe ene wayno ko ɓe kulɓinama ɓe tampinama ɓe menaçama surtout en pour famde pour namdede so tawi won yimɓe wonɓe hen taw ko woni koye yeeyede walla won trafic gonɗo hen taw ko trafic humain ko wawi wonde fof ene wayno ko avion o pitama caggal muɗum yimɓe ɓenni caggal nde ɓe nangga toon nde ɓe kaɗa ɓennude ken won 48 heures ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo compagnie airline biyete Legend airline ene wayno ene ƴefta yimɓe hewɓe ummade toon to Dubai fade Nicaragua woni hen ummotoɓe e leyɗele goɗɗe fade Nicaragua donc ko ɓuuri hewde yimɓe kadi tungnade hande article ko haali ko hen yimɓe hewɓe rewɓe yetto aroɓe joni o saaha joni frontiére to États-Unis ko ɓuuri hen hewde ko oɗo biyeteɗo Legend airline ɓe ƴeftata pour arde toon ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saaha joni kamɓe États-Unis kadi ɓen continue haaldude e ɗiɗo compagnie ji airline uji e ɗiɗo compagnie ji kadi agence uji gonɗi toon baɗoji oɗo trafic pour yimɓe fade toon to États-Unis ko ɗum waɗi toon to Sénégal e tungnade kadi hande article gummiɗo toon to Africa News agence uji kewɗi joni no Sénégal ene balla yimɓeɓe en pour wawde nawde ɗumen toon to Europe nawde ɗumen toon to États-Unis donc ko ɗum waɗi ene wayno ko donc toon to Sénégal en tungnade kadi article bindaɗo toon to Fox News article o kadi winditama e français toon to Africa News ɓe mbi wonde ko ene wayno agence uji kewɗi gudditi toon to Dakar ɗum noon ko capital Sénégal taw ko ɗiɗon agence uji ko wadde business aji ƴeftude yimɓe ittu ɗumen toon to Afrique nawa ɗumen toon to Europe won hen kadi gudditi business aji joni taw ittu ɗumen toon to Afrique nawde ɗum toon to Amérique ɗum continent américain et surtout yen to frontiére uji gonɗi banggue worgo États-Unis e tungnade hande article ko haali ɓe mbi tan e nder mois de novembre tan hono yimɓe wonɓe toon garde frontiére uji gonɗe toon to frontiére uji États-Unis ɓe mbi ɓe mbawi nanngude yimɓe ken wona 242 ujunere neɗɗo taw ko immigré ji noon wayno oɗo saha joni business nan continue ko fate ɗiɗon agence uji neldude yimɓe toon to Europe walla neldude ɗum toon to Amérique hay sinno leyɗele won Afrique e tungnade kadi ɓe limti hen kadi Sénégal hande hay sinno ko ɓeɗon kadi nan continue ne ƴeewa peeje fof mbawɗe wadde pour hadde ɗiɗo mouvement ji ummade leyɗele Afrique fade toon to Europe tawde danger ne woni hen tawde kadi ko ɓuuri hewde ɗiɗo agence uji ene balla yimɓe ɓeɗon ha nadde toon to frontiére uji ken hiise au moins ñande foof ken wona 1,600 neɗɗo ene naata taw ko ɗiɗo frontiére uji taw ɗum ɗo foof so ɓeɗon naati ko kamɓe agence uji ɗi ko l' essentiel ko jomum yo paam wonde so jettima ene poti fadde jonte walla lebbi haade mumen yindirde e tribunal pour ɓeɗon ko ɓeɗon jaɓanta ɗumen kayitaji ko wawi wonde fof ene wayno oɗo business tungnade ha hande article o no haaliri ni caktirde habruji meɗen ko toon to Sénégal e tungnade kadi e ko winda e journal biyeteɗo Africa News hono kamɓe marine Sénégal ɓe mbawi nanngude ken wona 690 kilogramme taw ko cocaine ɗum noon ko batoji mabɓe gonɗi toon te maaje taw ko tufɗe Sénégal mbawi nanngude bateau goto taw ko jawɗo ɗum noon e mbi tan wonde ko kamɓe gouvernement Sénégal ene wayno kadi e mois d' octobre e mois de novembre donc e mbi e laabi ɗiɗi joni ɗum noon koye mois de ñande 27 novembre e ñande 16 décembre tonnoji 6 ɗum noon ko lawol fof ɓe nangui ken wono tonnoji 3 daggo cocaine ɗum noon mbi kadi ɓe nangui kadi ken wono 8 kilogramme cocaine kadi nagganoma e mois de janvier ɗum noon koye batuji walla ko laaɗe gummiɗo toon to Sénégal panoɗo toon to Europe ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe marine Sénégal eɓe jogui hen eɓe continue oɗo saha joni hadde trafic baɗowo gummotoɗo toon to Afrique walla gummotoɗo to wawi wonde foof Amérique latine taw rewata ko faade Europe mais rewata ko Afrique ɗum woni donc eɓe continue ndeɗon haare oɗo saha joni
bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar siftindon toon hannde ko dimanche hawri ko nogas nayi lewru décembre hitande ujunnaji 2023 yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.